Babu 332, ka Riyadu Salihina, darsu 1. Karahatu añegol qawlil insani nde neɗɗo on wi'ata fi du'a e nder du'a ko du'oto kon. Allahumma ighfir li in shi'ita. Allah yaafolan siɗa faala, Allah yaafolan siɗa faala. Wolirtaake non. No woodi yette baaɓe goy, yette baaɓe no woodi ka hoore leydi ɗo moƴƴa non. Parce que ni, wala non o tororta. Yajzimu bi talabi, ko yo deesudu e nder toraare nden, o fiɓo. Allah yaafolan, o watta ɗum tun kem Allah yaafolan. Wattugol ɗon siɗa faala, ɗon wonti hoyre. Miijito tun si goɗɗo bonnima, o innima, "He, accanan siɗa faala." Hin sa faala ka yotto, ko ɗum firi haray ka. Sa yi Allah yaafolan siɗa faala, ko firi siɗa, sa faala ka lettan, ko ɗum firi. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, o maaki, "La yaqulanna ahadukum," ta goɗɗo e mon wi'u, "Allahumma ya Allah, ighfir li," yaafolan, "in shi'ta," siɗa faala. "Allahumma arhamni," Allah yurmelan, "in shi'ta," siɗa faala. Nano, wi azimi yo deesudu almas'alata e toraare makko nde. Fa innahu kanko, la mukriha lahu. Ala force o mo kanko Allah si mo faala yo waɗ, si mo anni yo waɗ. Ala force o Allah. Muttafaqun alayhi. No fi riwayati li Muslim, naari e filla e Muslim. Walakin kono li azimi yo fiɓo. Wali uzimi yo teddin. Arragbata faandunde makko nde o faala nde. Fa inna Allah ta'ala la yata'azamuhu shay'un. Huunde mawnata e makko ataahu ko okkori. Huunde o okkorta goɗɗo o yilto o haa o wi'i jano nguy mi waɗani o buy. Ɗum alaa toon. Mo mari kala ko okkori goɗɗo himo mari ɓuri mum cowalle cowalle. Wa an Anas radiyallahu anhu qala o wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, "Idha da'a ahadukum," si goɗɗo e moɗon noddi, toroto, si goɗɗo e moɗon toroto Allah, falyazim, yo fiɓu pellital makko ngal, almas'alata e toraare ko toroto kon, wala yaqulanna, wona yo wi'u, "Allahumma in shi'ta," Allah si hiɗa hiɗi, fa atini, okkan. Aray ɗon toraaki, fa innahu kun la mustakriha lahu. Ara, ala force o Allah. Muttafaqun alayhi, hadis on ko fottanaɗo, wallahu a'la wa a'lam.